kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama on jurama kala to mbawɗon wonde e less doole Baba Adam he hande ko dimanche 14 lewru mai hitande ujunnaje 2023 eɗen ɗo e leegal Thiaroye e nokku biteɗo TENBI ɗo noon hande addiyen ɗo ko conférence mawɗo mo ganduɗa kay PENNGAL MAMADOU ALASSANE BA waɗi ɗum ɗon dendagal bandiraɓe ɓe fof gummirima bangyo bang ngari hawrude hen eɗen gandi noon toɓɓere mabɓe hikka la question du traitement de l'information manam eɗen mbawi wiide tan ko l'islam e wondude laynugol kabaruji e nder rendo walla e hol kabaruji ɗi ganduɗa eɗen gandi kabaru ko hunde nde famɗani e nder rendo ko hunde nde ganduɗa eɗen mbawi wiide kañum tambini aduna o donc holno kabaru o yaltinirte kabaru o holno fewnirte haade makko yaltinede e nder rendo ngo taw waɗata caɗele waɗata hay batte ɗum noon ko hunde ganduɗa kadi toɓɓe ɗiɗi bawɗe yadude ɓe mbi noon ñalawma o a ɗowantaɓe ndeɗon yewtere ko mo ganduɗa woni jaydiyanke men mawɗo hono Hamme Amadou Ly toon to 2STV inchallahu taala kala ko wawi wonde hen en jahan nder ha mbawen humpitade golle ɗe holno ɗo mbayi nder to henne Allah andi ko moƴƴi e men yo Allah waɗan men Allah woni ɓamtowo yo ɓamto pulaar ɓamto liñol ngol ɓamto ɗengal ngal Allah woni denowo yo renan men ɓesguji ɗi renan men liñol ngol Allah ko an tan min ñaagoto ko an tan min banditto ya dandu min ya handu min ya fewnu min ya ko jiɗɗa nelaɗo maɗa jamme kisal yo gona makko yo Allah jaaba ko duwa eɗen bismo noon fedde sas de bosoya ene ari ɗo eɗen bismo ɗum Aboubacry Anne Yaya Sarr e inde heddiɓe ɓe fof e hono noon e kala garɗo ɗo eɗen mbawi wiide hikka en dañi chance sibo ɗum laggu nan ɗo Abou Diop mo radio Sénégal eɗen jetta Allah eɗen jettamo nde o woppi haajuji makko fof o ari o tawtora e dingiral ngal eɗen gandi ko lamɗam ɓolam so tawi o darima enen fof eɗen belto no fewi ko hunde nde jinnoɗen o tawtore ɗum noon eɗen jettamo eɗen jetta mare meɗen madame Dia Amnata Ndongo ari nanɗo jooɗi eɗen jetta hoorejo godal eɗen gardi ari nanɗo jooɗi te kadi ko neɗɗo jiɗɗo PENNGAL MAMADOU ALASSANE BA neɗɗo jiɗɗo PENNGAL MAMADOU ALASSANE BA ɗum ma taw sen limi tan en juumat kono en mbawa jofnude tawa en kalani mawni men Sampabil Ndiaye to Thielaw en gandimo Nouakchott ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo baɗɗo fayida to banno rendoto bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe suka e mawɗo debbo e gorko on calminama salminago neri e salminago teddugal bandiraɓe sehilaɓe kalten koye ɗeɗon toɓɓe ɗe kewani mi jatto sam fato e ka seeɗa ko haali ko nalla kan ɓoye ko seede so tawi neɗɗo seppi guila 61 74 75 ha 76 77 ne seppa e pulaar ha joni dañi miñiraɓe wawɓe anduɓe yontaɓe no foti foftade bandiraɓe wala ala komin ceppi ko fay joni ha min dañi woɗɓe ɓurɓe min gandal ɓurɓe min softude ɓurɓe min humpito lomtiɓe min kay saaha minenne min pofto yo Allah sellin doole bandiraɓe seeɗa musidɓe tedduɓe e dow inde PENNGAL MAMADOU ALASSANE BA Allah jaama on jaama kon aadiyankoɓe kon tedduɓe kon nunɗuɓe kon fellitɓe yo Allah jutno balɗe moƴƴina battande
ujunere pengal sosanoma temedde jeenayi capanɗe jeetati maayi capanɗe nayyi paɗɗima ko pengal mon ngal tan wuuri hande walla jaa e goɗɗo ɗe yo Allah junno balɗe moƴƴuɗe battande min e hoami inama pengalam ngal nan hakkude wuurɓe e maayi ɓe onon pengal mon no wuuri yo Allah junno balɗe moƴƴuɗe battande so ɗum yawti mi salmini jangguinoɓe ɓe e janggoɓe ɓe Allah jaama on jaama yo Allah hokku on fandinde gandal inniraɗo pengal ngal Mamadou Alassane Ba o wattaki présenté e leydi Sénégal mi wiye noon onon innirɓe min pelle ɗe minen inniraɓe ɓe amin poti daade min gurna pelle ɗe saabu neɗɗo kala ko inniraji ɗi ko yo wuuro yo mawnu hoto ñollu hoto leef hoto maayi ɗum noon ceerno Mamadou Alassane Ba mine ma e woɓɓe inniraɓe pegɗe duɗe ɗe ɓeyduɗen daade ɓeyɗen sirñinade mballitan ɓe wandiraɓe hawɓe kolkani debbi e goyti yiɗɓe janggudana kaɓa e human binnagal e basal ɓe ngala hay hunde nangue suwani ɗumen ɓuɓɓol jaggani ɗumen amin goni yeeso ma an e wallirdiɓe ma e relation ngaji ma e jokkudire men e yimɓeɓe kala mbaɗen hen juuɗe men noɓe mbi Amadou Tidiane Sylla waɗi ni Sylla jarama en tawdiri bureau Oumar Diallo directeur général de douane wona goho wona ɗiɗi wona tati Oumar Diallo directeur général de douane on ko certainement nde joɗoɗen jaaɗa o haalani no waɗi an e kala poste mo ndewnoɗa a moƴƴini a fewni yo Allah junno balɗe ma so ɗum yawti sab fatoye ka a dañi wone e dow inde pangal ngal a jarama kono kalanmi koye dow inde jewtowo o yewtanta en ko hamme Amadou Ly mo cuuɗi men Mboyo kono hande Mboyo tan natti jiɗinde mum o natti yettede Ly tan ko leñol ngol ko ɗemgal ngal ko pinal ngal ko gandal ngal yo Allah junno balɗe makko moƴƴina battane makko tawɗen ha yeeso e dow inde goomu lewlewal communication dande makko hen ko kanko yonta hande Ousmane Makkali nan ɗo ko hen jeeya aussi windiyanke mawɗo nan ɗo ko hen jeeya Abou Gaye dañani arde ceerno Abou Diaye dañani arde e ko nandi hen min mbiya on oɗo hamme Amadou Ly goo ko gando kadi gandal makko ala maslaha wona wadde photocopie kasumeje wona heɗade bandage jinane ne windi to wona yaadande ñumbal waɗa falsifié kayitaji jina waɗen inde mum ko gandu gueɗal ɗimmal ngal ko gando fannu yanke ko yewtata ko neɗɗo ne wawi wonde ganno noddira yo haal ko wona fannu muɗum e banggue mo jogui o ko fannu yanke on banggue gueɗal tataɓal ngal hamme ko neɗɗo nawiɗo jam yamu a andata ko muusi ɗum a yiyata ko metti ɗum ina muña ko muusi neɗɗagal mum heddo e nder muɗum ɗum nan koko tawa e galle jignaɗo mum gorko e jignaɗo mum debbo ko needi nehade nehira dine l'islam nehira ndimagu e fodde e teddungal waddi hen jangde pulaar rutti waɗi hen jangde faris yo fandin ɗum hamme ko kaalisire min gondi min ñaldat min mbalda kala mo fotti omo yiɗi yo won ko itti oɗa e juuɗe mum hayso ala ko jogui so ala jiita ko omo membo omo ɗeho ɗum ko kaalisiragal ko tawde galle bamum tawde galle jignaɗo muɗum e leñol muɗum hamme ko kaalisire neɗɗo ne wona gandu wona newiɗo no fanni henke taw wona kaalisire kala ko dañi omo jaɓa hendude bandi ko hen e sehlaɓe makko e miskineɓe yahoɓe a jarama so ɗum yawti neɗɗo no jogo gandal wona e yeyde faawo ngam hollude ko gandu kala ɗo tawɗa hamme koko leskini wonde less gandal mum no fannuyankoɓe bindi gummotoɗi ñamana payno no mbiyata ni so tawi a yiiɗi Allah ɓamtuma a jippinto hoorema sa wiya mawno hoorema Allah lessinma Allah mawnine hamme ko hamme salade mawnude wonde less yimɓe Allah suutimo wima wonta less yimɓe ko jikka leñol ngol ko jaafaɗo yo Allah junno balɗe moƴƴina battane wonde cellal duume ngal a suɗo jaaji so tawi ɗum yawti minen wonduɓe e makko ɓe yaadoɓe e makko ɓe amin gandi hono amen ɓe janggani ɓe hono amen yiɗɓe yiyede birnete kam ɓe
so joginoma gandal makko ngal hande piitoto becce ina jaa ina pomno yimɓe ne jendu ene kaɓe hamme a meeɗa hen wat ɗum yo juɗe hen balɗe jiɗmi wiide jangde wona e alluwal tan jangete neɗɗo ne jangge jikku muɗum hande o caktirɗe gonɗe e leydi ndi waɗɓe sesti ɓe wonɓe mbasorde ces promotion taw ko sesti ujunere hen temedde jeenayyi o ko fulɓe ko pulaɓe en kaalata kono noon to banggue caktirɗe ɓe kutoraki saabi ɗum koɓe ndewanɗo hamme rewi ɗo soɓe ndenɗo hamme rewi ɗo janggude qurana jangga pulaar wona e dente pine nden en mbasani hen hono makko en temedere leñolngol ma e taligol tampata habe yo Allah julɗo balɗe ma bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe ganden koye oɗo ñalawma mo joguiɗen o ñalawma mo ganduɗa hewɓe hande natti yiide dente baaɗe ni ko dente yiilade jawdi dente yiilade mbiye kam dente yiilade mbewɗete kam kono ngal ɗo pengal mi haala konge tati tinnoɗen jokken jangde ballitanɓe bandiraɓe ballen ngal ɗo pengal bandiraɓe ballen ngal ɗo pengal sababude ko kangal woni yeromen hande mballodiren e janggude mballodiren e wittude mballodiren e namnade wasa wonde aduna mbirnete kam go fo yidde yiyede ko hamme jogue gandal oɗo fannu ko so tawi jaydiyankoɓe jaaɓi mawnikinare ala hen omo wawi jangguinde duuɓi temedere nafa en nafa leñol ngol nafa nder leydi ndi nafa caggal leydi ndi kala garɗo e makko mo janggin ɗum gande koye ko gandu mboɗo wasi on noon mballodiren saabi Allah jokkodiren jiidan yuma e baaba weltanade dennangal arɓeɗoɓe e bandiraɗo debbo teddinaɗo ɗo o miɗo min Amadou Tidiane gollo koye délégation janguel naɓe onon teddinaɓe on jettama on janama yo Allah junnu balɗe moƴƴuɗe battande mi yetta noon jaydiyankoɓe presse o bandiraɓe oto belsilo ɗe saabu ko watte ko sartata ɗum ko ɗeɗo caktirɗe mbatte mabɓe hakkille kala fodde dokkeɓe jamma e ñalawma ko onon ɓe ligganto kala ko yooɗi ko gollaɗo ko feewi ko gollaɗo ko gardi ko gollaɗo so saktaka woɓɓe mbawa ɗum tinde ɗum noon jaydiyankoɓe ɓe joguiɗon ɓe so tawi koɓe jogui ko ne mawni walla ne famɗi ina yooɗi walla yooɗani jaguen ko non jeeyi teddina ɗum bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e dow inde leeral communication e goomo garɗo o e pengal Mamadou Alassane Ba yo Allah junno balɗe moƴƴine battande kala ko awa ɗo yo Allah hokku waɗede barke salamu aleykum wa rahmatullah yettude Allah e julde nelaɗo en jetti wonɓe sababuji ha oɗo kikiɗo wawi wadde en beltinimoɓe e hubnude oɗo aadi saabu ɓe jii ko ɓuuri en ɓe jii ko wawi en fodde duuɓi 19 hikka kono hayso tawi titode nde wona ko men ɓe jiɗata tan ko yo en ɗum noon kadi ko yidde ko yiɗande ha hankkadi no mbiruɗen ni ɗum ɗesi wade kono wonti wawi wawa an jeeyi caggal nde jettuɗen ɓe kamɓe pengal Mamadou Alassane Ba jetten parrain o woni gardiɗo inniraɗo pengal ngal docteur Mamadou Alassane Ba e darde makko e tinnare makko e kala ɗo jeeƴiɗa ɗo poɗɗa yiide mo jiyamo ɗon ɗum woni ko ɓuuri sadde e leñol ngol saabu ardiɓe hewɓe eɗen jiiɗa yiide ɗumen kono en jiyata ɗumen en donkat kono kanko kala ɗo jeeƴiɗa e dental ɗo foti yiyeede ɗemgal ngal walla leñol ngol haala mum no haale sa yeeƴimo tan a yiyat mo ɗon docteur Allah jarama jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yetti ɓen ɓe garduɗen ɗo Abou Diop haali joni e dow inde lewlewal communication ko enen kadi ñalti enen gardi ɗo mataw ko Abou tan addi min arde kono minen foof komin sete goto e nder hen ceerno Abou Sy pirɗo deftere alqouranil karim binduɗo ko ina abbo hande e defte 15 tawa windi ɗum koye ɗemgal ngal ceerno Abou Sy min mbima Allah jarama jarama eɗen gardi usman makka li eɗen ñalli galle Basirou Sow e Zacharia Sow eɗen garde mabɓe e dow inde lewlewal communication nde garɗen e nder nokku o en tawi ɗo hilifaɓe men e jinnaɓe men gaga hilifaɓe men to banggue gollal ngal en tawi ɗo hilifaɓe men to banggue enɗam e ƴiƴam saabu nde natɗen gallo en tawi ɗo Hamidou Amadou Ly ko kam nehi en jangguine en fofof men ko yimɓe cikkata nani e men
Allah rewni ɗum koye juuɗe makko kanko Hamidou Amadou Ly min mbiyamo Allah jarama o jarama omon jooɗi ga e caggal en tawi ɗo musidɓe sehilaɓe ɓe jiiɗuɗen gueɗal e meccal ɓe gonɗen fasiraɓe to banggue gollal kamɓe foof en mbiyaɓe en beltinimoɓe e darde mabɓe e fimde mabɓe e aadiyankagal mabɓe ko gonga haajuji aduna no goodi fof no woodi kono kala garɗo tawi gueɗe fuɗɗima a waɗat tan gueɗe puɗɗima jooɗoɗa gueɗe puɗɗima so en jawti ɗum garen e titone men hande titone nde wonɗo nde ɓuuri en doole wonɗo nde woni gueɗal men wonɗo nde wona gueɗal men kono hade men nadde kadi titone nde mboɗo welti e tawde ɗo musidɓe sehilaɓe ɓuuri tengtude e jeeyaɓe fedde weytare Dakar e gardugol falli e fedde ngaalu e jiiɗo Ablaye Saydou Ba e wondiɓe mum e fedde weytare petel jegues hayso ɓe jettaki ne gasa taw koye lawol ɓe goni mi haalani fedde godal ne jeyɗen e mum fedde fondation Oumar Sy waɗoɓe juuɗe men e kala ko ina dilla e ɗemgal ngal min mbi on onon foof Allah jarama on jarama eɓe mbi toɓɓere men hikka ko dokkirgol kabruji e yiyande l'islam walla l'islam e dokkirgol kabruji woni l'islam est la question du traitement de l'information Samba Gabon ɓe yejjitani mo ko sehil ko guiɗo kala ɗo garɗen tawɗen ɗum eɗen tawda ɗum ina wonde beelama mawɗo joni noon tawde eɓe mbi toɓɓere nde ko ni te ndeɓe gaddi toɓɓere nde walla ne jewtiɗen toɓɓere nde eɗen gandi won hen ko woni gueɗal men won hen ko wona gueɗal men woni wona gueɗal men saabu ko en julɓe ko en islamiyankoɓe kono noon moni foof e fannu mbo yaari e fannu mbo foti nayorade dokkirgol kabaruji e yiyande l'islam walla l'islam e dokkirgol kabaruji hade men nadde e nder yewtere nde tigi rigi eɗen poti famde tan kala ko neɗɗo gollata ko hen o rewata Allah ko hen o wofata Allah kala ko wawi gollude dokkirgol kabaruji hande nam wona tan meccal saabu won jeyɓe meccal ngal to banggue traitement de l'information kono hande Allah waɗi newuyo haymbo jeyaka e meccal ngal ina wawi rokkude kabaruji kala neɗɗo ni mbiyen hande ko dokkowo kabaruji heddo so noon ɗo dokkata kabaruji ɗo beele ndewata ko e canal de canaux ɗi ganduɗa ɗi ko gandaɗi walla ndewata ko e laabi goɗɗi kono foof kam neɗɗo foof ko dokkowo kabaruji saabu neɗɗo foof wonko humpitto bandum ko anda e kala ñalawma e kala saaha wadde firti ko toɓɓere nde elle nde reɗɗani tan jaydiyankoɓe kono ende nawori kala neɗɗo mo ganduɗa o ko pilmowo nelda ko keɓowo audio yawtina foof de ko rokkude kabaruji walla ko ɓenninde kabaruji fof ko rokkude kabaruji tan tawde kala ko neɗɗo gollata ko hen wofirta Allah ko hen rewrata Allah beele eɗen cikki enen jaydiyankoɓe walla enen rokkoɓe kabaruji beele eɗen cikki e saaha mo dokkaten kabaruji o ko enen jeeyi koye men so en natti rokkude kabaruji en jalti nden ɗo rogere en naati he goɗɗum wona saaha mo ganduɗa o ko joomi en jeeyi men walla ala nanguiren tan tawde neɗɗo foof ko gaynako te janggo e jaam ñawirte koko aynanno gollal mum koko namditte ɗum ko hadis wadde mbiyen en mbawa wiide ɗo gonɗen ɗo rokkiroɓe kabaruji eɗen joña l'islam yankagal men ha gasnen rokkude kabaruji eɗen gartira l'islam yankagal men holko ɗum firtata firti ko e nder ko mbaɗata ko heeko ɗum kadi jogorɗa namdu yeede janggo e jaam ƴeew dokkirgol kabaruji ni sen ƴetti inde jomiraɗo witede alkhabir mbiyen ɗum kumpitiɗo ganduɗo foof ko wone foof dow e nder mum on ɗon alkhabir o tan inde nde arti laabi limtinɗe e alquranil karim woni kumpitiɗo te enen ken humpitoɓe e nder ko humpito jomiraɗo ko andini en ko en humpitoɓe ɗo ari e maale kewɗe ɗo woni
peewɗo kumpitowo hakimul khabir ɗo woni latiful khabir woni newnowo kumpitowo hono no tawraten ɗum e suratul mulki ala yalama man khalaqa huwa latiful khabir walla taw ko alimul khabir taw ɗum fof dey ha hande ko gando kumpitowo firti ko e saha anni nde jiiɗo kumpitiɗo jafoɗon e saha anni kumpitowo o nde kumpitɗa nde ya faam aɗa foti daɗɗude hakim hikmu la sagesse aɗa foti daɗɗude alim al ilmu gandal aɗa foti daɗɗude neware nde ɗo jaggiren ɗum enen rokkoɓe kabaruji yankinare e karay siragal to banggue dokkirgol firti ko hay goto wawa rokkude kabaruji ha heɓo tolno on ɗon kumpitiɗo kono ko e nder humpito makko itteten ko eɗen dokka ko gaga helmere al khabir kumpitiɗo ina waɗi helmere wonde al akhbar woni kabaru walla humpito sa yeehi alquranil karim ma taw helmere al khabar nde ari hen laabi nogas e goo laabi nogas e goo kabrowo ina ara hen ɗo poɗɗen tan jaggude gueɗe men fof kadi nde mittiɗen e tito nde tigi rigui ƴewɗen tawɗen ko ɓuuri hewde e jikkuji ɗi jaydiyankagal yamiri nde jurnitiɗen ɗum nder tawɗen dendagal ɗin jikkuji hade jaydiyankagal yamirde en ko ni poɗɗon wadde e ko ni poɗɗon wade ko taw l'islam yamiri en jikkuji ɗi ko ɓuuri ko hen hewde te jikkuji ɗi eɗen gandi jikku ko kañum woni ko neɗɗo mantirte kañum woni ko neɗɗo yeɓirte kañum woni kadi ko heddoto e ɓarak aduna hayso tawi neɗɗo nettiɗo wonde ko jikku makko sabu hay jomiraɗo mantiri subhanahu wa ta'ala mantiri jafuɗo nela sallallahu alaihi wasallam ko jikku mum gaga ɗum no yimi yanke arabe o wiiri ni kadi to banggue jikkuji mbeɗa sikki ko innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fo in humu zahbat akhlaquhum zahbu o wi ay rendo ngo ay aduna o ko yodata hen ko yeɓate hen ko fewnata ɗum ko moƴƴinta ɗum ko yonnata ɗum ko moƴƴugol jikkuji so jikkuji moƴƴi iwi ɗo ina wayno hay rendo ngo e hoore mum natti wonde ɗum firti rendo ina firto taw yimɓe cikki rendo ngo nanɗo taw kongo nattugo wadde holko nattanigo wadde ko jikkuji biyaɗi ɗi yo hedde hen nattiɗo wonde jikkuji kewɗi kadi ina kaɗaɗi e nder jaadiyankagal nde ƴeewoyɗen tawɗen kanji fof l'islam koko harmine koko haɗiɗi jamiraɗi e yo jayniyanke wat nde ƴeewoyɗen tawɗen kanji fof koɗi jamiraɗi eɗen mbawi rokkude hen won yeruji jikku maw ina jeeya e ko jayniyankagal ɓuuri harminde e nder kuule jayniyankagal jomiraɗo noon adi ɗum harminde ndeke jayniyankagal e nder dokkirgol kabruji ina haɗa maw o istikbar maw ari e alquranil karim laabi 49 ɗum woni manque d'humilité wasde yankindade mawnam abou ko haalal ko ɗo joni fof meccal men koko yamiri ɗum kono hade meccal men yamirde ɗum diiri men koko yamiri ko ni poɗɗen waade so eɗen jiiɗi enen rokkiroɓe kabruji ndetoɗen maw sabu ko ɗum addanta en wiide ko kalmi ko ko ɗum tan wooti firtatako e nder kabruji ɗi dokkirten e nder dokkirgel men kabruji gonen yankidiɓe ko hadisa kadi nelaɗo ni ari fawi e ɗum ɗon wi la yadkhulul jannati man kana fi qalbihi misqala zarratin min kubrin natata aljanna on mo tawate e nder mum ko fotina gabbel zarra le poids d'un atome e ko wiite maw ay ko neki jaydiyankagal dokkugol kabruji kala ko haɗa toon mataw a yittan nawtude ɗum to e kuule jaydiyankagal kono diini ma haɗimo ɗum ko adi ɗum goɗɗum ko haɗa e nder dokkirgol kabruji taw ko jikkuji ɗi jaydiyankagal walla dokkirowo kabruji foti jogade woni égoïsme yondinade e hoore mum
kono hade jayniyankagal hadde ɗum e harminde ɗum e nder kuuli jayniyankagal ko tawa diine men o harmini ɗum goɗɗum jikkuji ɗi poɗɗen salade ɗe jayniyankagal harmini tawa diine o adima harminde ɗum walla nde dokkirgol kabaruji kuuli mum karmine tawa diine o adima harminde ɗum woni égocentrisme égocentrisme woni artirde kala ko moƴƴi e gonga walla kala ko moƴƴi walla gonga artirde ɗum e hoore mum sikkude ɗum ko kañum woni centre du monde sa ari ɗon tan sa renaki a arat e mawmaw toɓɓere mawmaw nde kalaɗen nde naane Ibn al-Qayyim rentini en kala ko fati e égocentrisme e hutorade min mi miɗo o wi ɗiɗo expression ngaji tati ko kañumen kalki iblis ko kañumen kalki firawn ko kañumen kalkata kala dokkowo kabruji mbo rentaki sikkude kañum woni centre du monde kañum woni fof cimoje kewɗe garti e hadde en won jikkuji walla yamirde en won jikkuji sabu to bange yankindare nde kalɗen joni joni woni ko qualité e nder janiyankagal kono ko jomiraɗo yamiri ɗum e simore 25 aya mu 25 jomiraɗo wi Allah wi gollonoɓe Allah joom yurmede o ko ɓen yahoɓe ina jankini e dow lesdi simore 25 aya 25 hay sa yeehi suratu al isra ma taw toon wiye e walla ete abou si jafɗami hoto yaɓɓir leydi ndi mawmaw sabu a wawa fedde leydi ndi ete a wawa hebde ceɓceɓel tule ɗe Allah tagui ɗe sa yeehi suratul luqman aya 17 ha aya 19 ko noon kadi wiyi en to banggue yankinare nde poɗɗen wadde e saaha nde dokkirten kabruji wona tan dokkirgol kabruji ɗo ko e mbadi kuftidinde kono enen en nattat e nder ndin mbadi kuftidinde sabu ko en élément e nder ndin ɗon mbadi hoto ɗurno yimɓe ete hoto yaɓɓir leydi ndi bewre sabu Allah yiɗa fiitotoɓe becce yankino e jaɓɓal ma lesɗina dande ma sabu wulago ɓurgo añede kongo hanago mbabbo firti wadde ko hay an dokkirowo kabruji e sahani dokkirta kabruji jarani feekade jarani aɗa foti humilité ma no foti wawde rokkudemo so tubako Allah walli en ha tubako fewni en ɗum ɗo firti ko ya haaldu sesa ma ɗum ɗo ɓendin haala ma ka kono umador comme sene waɗɗo joni publicité micro ma tan radio ma tan ma mawnin dande ma tawa o jarani wiide madame monsieur tan gulla dande daw hono no waɗoɓe publicité ɓe mbaɗata ni goɗɗum koko fati en nunɗal jikku mo ganduɗa o koko wiya tawi ka dokkirowo kabruji e ko janguɗen e janiyankagal nunɗu hadis o wi so nunɗal nattiɗo wonde jortaɗe darga yonti mbiɗa sikki ko risa jaafuɗon mi addani source hadis o ɗum ne kadi koko foti addede an dokkirowo kabruji o jogo source woni jogoɗo ƴogata kabaru o yo won ko laaɓi sen ƴeewi joni dendagal hadisaji celluɗe hen e ñawɗe hen kala hadis mo jofnoɗa ma wi rawa holon rawa kaari yo wonan ko kaari habri ƴetti e nelaɗo wi yo wonan woni source information ma o a rokkiri ɗum gonɗo noon walla wasa gonɗude e nder dokkirgol kabruji e nder ngal nunɗal ngal jomiraɗo yamiri en l'islam yamiri en jaydiyankagal e dokkirgol kabruji yen yamiri en yo en nunɗo e kala ko eɗen mbaɗa so en duttima e deftere risala ma en taw e nder damal cettugol e ko wiyete ko holno neɗɗo hol fotɓe settade e holɓe potade settade ɗum so en nawti ɗum eggini ɗum en nawti ɗum e to banggue dokkirgol kabruji wonata toon ko conflit d'intérêt wadde cettugol kañum ni
a risala ittani ɗum ko demal kuftidingal kono ɗo natirde cettogol ɗo ma taw mbo sernaɗen ɗon hol fotɓe settade holɓe potani settade so en duttimo e nder jaydiyankagal nannata en ko conflit d' intérêt wonmo fotani nadde e cettogol sabu a risal serni en ɗum hol poɗɗo settade sifa nunɗal makko e jamburagal makko wadde en paami to banggue nunɗal jaydiyanke walla kala dokkowo kabaruji saabu hande wona jaydiyanke tan rokkata kabaruji o foti ko fondude o foti ko rentade kala fenade o foti ko haalde gongo alhaq la certitude haqiqa ɗum ɗo kadi koko waɗɗi jaydiyankagal kala kaɗa haala yo won gongo no ɗum waɗɗiri ni dokkowo kabaruji wona ngal kulal wona école poɗɗen ɗum janngude ko e diine men taw kañum wi saɗa haala kala ka ɗum wawi wonde haal gongo haqiqa woni certitude pour keɓa certitude noon il faut ko mbaɗa duttorɗe mbaɗa jurnitorɗe ni aɗa heɓiri ɗum ɗo ko haalade ko haqiqa c'est la certitude e hey mon gonɗinɓe e hey mon oɗon gonɗinɓe gone gonɗuɓe e sahande cettoto ɗon e yeeso jomiraɗo hayso tawi ɗum feewi ko e mon walla jinnaɓe mon walla ɓadiɓe on hoto muuya mon folto on e dow gongo kono so tawi on cettimo ko wodani walla on callimo settade ko ganduɗon paame kam ko Allah ɓuri humpitade golle mon ko aya alquranil karim jafoɗon mataw mi markani référence o walla mami yitoy ɗum ɗo yeeso hadisa o haali kaale gongo hayso tawi ina haaɗi rok hayso tawi oɗon lelne oɗon kirse ɗum ko l'islam adi en jangguinde ɗum e saaha dokkirgol kabruji ko rentinde woten cikku tan neɗɗo ne weela foof rokkir kabruji neɗɗo ne weela ɗo jooɗi foof yo haal neɗɗo ne weela foof tawa ɗum ɗo foof ka ñawoytede ɗum janggo ka ñawoytede ɗum janggo e o jombo jawtinɗa o battane makko ka ñawoytede ɗum janggo kabruji dokkutaɗi o jombo mbaɗɗa o ko wawi fusde walla ko wawi bonnude ka ñawoytede ɗum ɗo janggo hay so tawi hay hunduko ma deƴƴo e terɗe ma dutto ina jangto e nder al yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulahum bima kanu yaksibun ka kaltoyowo tan ma hunduko ma haalti ko haltuno tawi ko hunduko gollortoɗa so ɗum ala so tawi ko bindi gollortoɗa ko bindol dokkirgol kabruji so gollortoɗa ko goɗɗum foof de ka ñawoyteɗo ma hunduko ma haali ma terɗe ma goɗɗe ɗe kaali addana en ko wiyete la responsabilité et la liberté responsabilité en kaali ɗum ɗo fuɗɗode to an dokkowo kabruji aɗa jogui responsabilité e nder rendo ngo responsabilité noon woni kilifagal woni gaynaka te en kaali e hadis o no wiruno ni neɗɗo foof ko gaynaka ɗum ko golloto ko mo namdito e janggo e jaam an kam ko gaynannoɗa ko holno gaynirɗa ɗum enen tawde ko en rokkiroɓe kabruji mone men foof yo famma namdito e janggo e jaam kabaru o ne dokkata ɗum de beela a woñiraki banggue beela ala ko ndewduɗa e joom kabaru o ha tottuma hunde ha ko kabaru o ina wahlito beele fof koko arata ndentoɗen manipulation e nder dokkirgol kabruji manipulation ha noon ko ɗum jogitari kala waɗoɓe politique wona tan hande waɗoɓe politique ko futuro ko 36 wona tan waɗoɓe politique kono hay woɗɓe hay galleji sernaɓe hay walla jaɓɓotoɗo mo ina haalanma ceerno ko ni wayi ceerno ko ni wayi o ɗum ɗon foof ko c'est des sources de manipulation joni noon manipulation kañum e hoore mum ɗesi waade tan ko ina fenade hen sahaji won fenade ko an fenani hoorema hen sahaji ko aɗa fenana goɗɗo Allah ina heewi ko rentini en ɗum e nder alquranil karim sa yi suratul anam mbeɗa sikki ko ayat temedere e 16 ma taw ɗum ɗon manipulation o wi ndentoɗe ono rokkiroɓe kabruji sabo e suratul anam so a rewi e hewɓe wonɓe e dow leydi ndi maɓe celne lawol Allah ala ko ɓe ndewi so wona sikkeji ete ɓe mbaɗani so wona mahde pénale la diffamation
ɗum ko battane woni takkere mi sikki arɓe mbiya ɗum ko buhtan wona ceerno nalla ɗum ne kadi holno poɗɗen rentirade ɗum enen waɗoɓe audioji enen rokkiroɓe kabaruji e nder jayneji holko poɗɗen rentade e takkude neɗɗo ko ala e mum ko ɗum wawi bonnande ɗum ko to banggue rendo fof kadi ko enen ndendi pawi to banggue l'islam ko yamiri en e ko haaɗi en ewa goɗɗum ko rumeur woni nannanti nana hunde tan a labtinaki tan keñoɗa jawtina ɗum ɓeyda hen hunde walla usta hen hunde ko ɗum fusi e nder aduna o ko ɗum liɓi e laamuji ko ɗum bonni e dewle ko ɗum fusi e galleji ala bawɗo widema ko ni foti waɗi donc service aji mum spécial ina goodi hande taw ɓeɗo ko mahoɓe rumeur tan berlo ɗum e nder rennago ɗum liɓi gouvernement ji waɗi ko kono hayso en duttima e nder tarikh l'islam eɗen gandi holko rumeur bonni hen duttoɗen e wargo seydina ousmane ko rumeur ko nannanti ina jeeya e sababuji barɗi ɗum duttana ɗen fergo l'islamiyankewo ɓen yahnoɓe abisini nde nan Allah ari e makkanaɓe wonde ɓen ɗon jebbilimo kooti e fergo maɓɓe pilliti hodde e fergo maɓɓe ndeke yo ko ɗum rumeur wonno ɓe kooti kamɓe julɓe seeɗa ɓe lefta toon lebte bonɗe fawade e rumeur o e nder dokkirgol kabaruji ndente ɗo rumeur saabu ɗum heɓtino daɗani hen hay ummul muminina woni seydina aicha cuddiɗo nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabu hakkude aicha e safwan ibnal luutale mi anda inde nde ko ni jaggirmi ɗum assalami ina wayno addi nannanti ɗi ko biyeteɗo abdallah ibnu ubay ibnu salul kañum addi nannanti wi aicha de nde kono ngu yehi nde ina arta walla nde ɓe mbaɗi jaltal maɓɓe ɓe garta ina heddi caggal ina hedditi toon e kaari joom suudu nela sallallahu alayhi wa sallam te prépéci ko saabino ko ɗum ko ha on heddi caggal andama e nder jagol maɓɓe kadi eɓe mbaɗi mboɓe goppata caggal ko kañum arata so tawi woodi ko saami walla woodi ko foti kañum abbitto hen jii ko ɗum jibinno ha jibini so jeehi ayeji telli e nder qouran fawade e nder ɗum ɗon so jeehi simore 24 ma en taw toon aya 16 ma mbiya ni ayeji 9 tellimo gam laɓɓitinde nguru aicha ayeji hakke 9 tellima e ɗum ɗon ɗo fof noon ko caɗele ɗe nannanti addi e nder l'islam taw dokkirɓe ɓe kabaruji ko dokkirta ko kabaruji laaɓani ɗumen jenanako ɗumen ɗo noon woni haala ka tigui rigui so en duttimo joni e suratul hujurat wi en ya ayyuha allazina amanu caggal auzu billahi minash shaitan rajim in ja'akum fasiqun bin naba'in fatabayyanu sen belama kaɗen ɗo tawa ɗum to ko conséquence ko battane ɗe ya ayyuha allazina amanu e mon gonɗinɓe in ja'akum fasiqun so are e mon penowo perkowo so are e mon kaalowo ko wodanani ɗum so are mon gaddowo kabaru mo anda bin naba'in compte rendu walla kabaru ko wayonde ko fatabayyanu laɓɓikino ɗe hade mon nawde kabaru ko ɓurano de on ji dokkirgol kabaruji beela a heɓat kabaru ni birtoɗa neɗɗo ne haala tan pefireɗa hen walla keɓa hunde a alana ɗum certitude haqiqa mo kalɗen o to tan ƴetta jawtina ɗum jomiraɗo wi en e surat hujurat ya ayyuha allazina amanu in ja'akum fasiqun bin nabai fatabayyinu so on keeɓi kabaru so are mon kabaru so on mbaɗanama compte rendu onon gonɗinɓe so tawi perkowo penowo adde mon kabaru humpito fatabayyinu laɓɓikinde fatabayyinu so en duttimo to e nder jayde en kagal walla dokkirgol kabaruji artat ko la question de recoupement de l'information sa heeɓi information wat feere cila ɗum cilka ɗum ganda hol iwde information holko yahata hol kalda ɗum holko so ɗum ala aya o timmini wonde wonko ɗum wawi bonnude ko heewi e nder gondiko e hey mon gonɗinɓe
so fasige ari e mon ina addi kabaru walla ina addi cimtol labbitinu ɗe hol sababu ngam anje hoto on bonnande rendo ngo tinani wongo e kumpa jibinana on nimso e ɗum ko golli ɗon. La question de recoupement de l'information sa heɓi kabaru hade ma nande toltan mbiya toket wat feere ha ganda holko soomi e kabaru sabu ko fata bayyanu laɓɓikina ɗe ɗum ɗo ko ɓurano jangguine en ɗum ko adindi jaani yankagal en jangguinden ɗum en mbawa e wiide eɗen guura jaani yankagal men eɗen joña diine men ha gasnen wadde jaani yankagal men en mbawa wiide e saaha nde dokkirten kabaru o yo en joñ Allah yo en joñ nalaɗo Allah yo en joñ foof ha dokkiren kabaru men ha gasa nden wayata ko en naafikeɓe e nder ko golloten koni nden noon ha hande kadi rentade e nder dokkirgol kabaru l'attente à la vie privée d'un individu woni wadde feere ha keerinde neɗɗo hurum mum eɗen mema ɗum hen ɗum ko addanta en ɗum noon kadi ko rentade aya goɗɗo tellinoɗo wi en ya ayyuha allazina amanu ittabi'u kathiran min az-zanni inna ba'da zanni ism wala tajassasu sen belamo jokken ayo kono wala tajassasu o ko ɗum addantuma ñukkindade nde ɗum addantuma jango e jam wadde rokkirde kabaru taw kabaru mo dokkirta o a heɓindaki ɗum e mbadi kuftidindi sa heɓindaki kabaru e nde mbadi kuftidindi tawa ka ñukkindiɗo tan keɓɗa kabaru o ina addanma wadde ka fotani wadde e nder kabaru o ina addanma tajde en ɗam ina addanma gueɗe kewɗe holko ɗum firti tan ko enen rokkiroɓe kabaruji kadi mbiyen e nder dokkirde men kabaruji wona tan woto en ñukkino kono kadi woto en ñukido ɗo ko rentade wala ta jassasu ko ñukkindade kono ndentiɗen hay ñukindade saabu ñukindade nde ko kañum jibinta ko wiyete ko rimo ɗo ko respect à l'atteinte de la vie privée e nder dokkirgol kabaruji so en jewti kadi ma en taw to banggue dokkirgol kabaruji ha hande ene wiye yo en pawɗum surtout l'isra mi sikki ene wiye yo en pawɗum e gandal ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun haɗo aya o haɗoyno foof wi ko hoto naat e ko nawranima hoto haal ka alana gandal hoto haal ka laaɓaka ko aya alquran karim gadiɗo kuule janiyankagal walla kuule dokkilgol kabaruji ko kañum wiiri en hono ni joni noon ko faati e nder dokkilgol kabaruji ɓuri tengtude e hande no ɗum sifori ni yimɓe hewɓe ɓuri tengtude hutortoɓe internet ina ƴooga kabaruji tan e nder internet tan no dokka taw ko ɓuri ko hen hewde ɓe ganda holi sewde nde ɓe ƴewtaki hol yuman kabaru o beele omo gonɗi walla o gonɗinani won hen ni so dokkirimo kabaru o ha gasni mbiyatma less minen de ko ni tan min keɓiri kabaru o walla ko ni tan min jiiri ɗum so yi ka dokkowo kabaruji dewɗo lawol ka jayni yanke ya faam ɗum yaltinanimo en ko ni tan keɓirmi kabaru o tawde ko ni tan keɓirɗamo a anda holko namde holko sali woto rokkum jofne tan te kadi ko ɓuri ko hen hewde e dilli garɗe e nder aduna o e fitinaji garɗe e nder aduna o e kala ko ɗum wawi wonde e haare leƴƴi ko haaloɓe ko lattindako ko rokkoɓe e kabaruji ɓe ganda ɗo ƴoogi ɗum ɓe ganda to itti ɗum ko kañumen gaddi ɗum te ɗum eɗen gandi fusi galleji fusi gure fusi gueɗe kewɗe bonni gueɗe kewɗe ɗum noon andude gondugol information o andude iwdi information andude holko diine yamri hen holko konngol Allah ngol haali hen an dokkirowo kabaruji o ya fam koko waɗɗima waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala ombo haɗi en yaltinde kabaru
mo ganduɗa o ko noon tan nanirɗen mbeɗa sikki ko Hafsa ibnu Asim ko kañum wi ndenɗo e hoore mum woni ko e fenade mawde kayni e saha nde o rokkito konñi pawiɗi e min nani ɓe mbi wiyama yo wonan kañum kay minen mamin jogino mawɓe wawɓe rokkude kabaru to gura men to yallah yurmoɓe yaafoɓe ɓe mbiyatno ko mboyo wi noon wawi kadi dunguru alpha wi sa wiyama noon tan la femme source de l'information la fiabilité de l'information kam wonko heddi hen ko nante jaltude mboyo wi noon firti ko nanmi ko mi egginiri ɗum noon tan mi yawtiniri ɗum noon ɗum koko haɗa kala fannu mbeɗa sikki kadi Abou Hurayra kañum e hoore mum ƴettiti haala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi wonde neɗɗo to e hoore mum aade e hoore mum woni ko e dañde bakkat mawɗo e sahaa nde ɓennini walla nde eggini kala ko nani audio fof mbo keɓɗa tan ɓennina kala ko keɓɗa e haala tan ɓennina a wonani e a yalti aɗan rokkir kabaru aɗan dari e dokkirgol kabaru kono noon a seli laabiɗe jomiraɗo wi saɗa rokkir kabaru la certitude alhaqiqa yananede woni hen sahaji nana kongude wooda walla wasa wonde hen sahaji ko gonga walla wona gonga ittiraɗi noɗi eggiri no nanirɗaɗi tan egginiraɗi noon hen sahaji gonɗa ko e fenade te fenade jeeya koye bakkata ɓurɗo mawnude e nder bakkatuji te enen hande e nder whatsapp men e nder réseaux sociaux ji men e nder radio ji men e nder téléji men e nder jaydeji men bindol penale ɗe egginten gam jarnude jaydeji men gam heɗede ina keewi sanne te ɗum ɗon ko manggal bakkatuji jeeya wona noon ko an amdi walla joni noon wadde en paami en ɓoyani goɗɗani tongude kala bawɗo rokkirde kabaruji kala bawɗo kala ɓenninowo kabaru wota heɓ audio tan a anda ko yahata a anda ko umbini tan ƴetta ɓennina an gollotoɗo e radio wota won kabaru ari e ma tan a anda gomɗugol makko ɗo tolni tan ƴetta kabaru o ɓennina walla jaltina an bindowo an gonde e nder télévision kabaru so ari e ma waɗa recoupement de l'information wat feere jurnitoɗa piyodira cewle ceertuɗe source aɗa source uji ne keewi cewle ceertuɗe ɗe piyodiraɗe beela aɗa ƴeewa wawde serndude condi e cengle gueɗel hen foof hetta banggue mum ɗum ɗo ngam tongude e nder joni ko mbiɗen ko wiyama haalama mi nani mi eji e ko way noon ɗum ɗo kadi koko haɗa e nder dine l'islam ko caggal mum walla ko adi nde ina haaɗe e nder kuule men e nder kuule dokkirgol kabaruji ko wayin wonde foof so kabaru ari e men eɗen poti wawde ƴewtade kabaru o gomɗugol makko so gomɗugol makko yawtini eɗen poti ƴewde holi nafoore makko e nder rendo ngo saabu sen ƴetti kabaruji ummiriɗe e yimɓe ferkoɓe mbaɗi ɗum ina wawi fusde rendo en jii fusi leyɗele addi bonandeji kewɗi ɗum noon kala ko ina adda jiibru e nder rendo yo en paam ko ɓuri ko hen hewde iwi koye ɗemgal ina fewndo ko kural wawa fewdude ina bonno ko kural wawa bonnude nalla kan ko Mouhamadou Samba Diop murtuɗo wino noon kono noon ndeke kadi ko ɗum hadisaji kewɗi ko alquranil karim ko hadisaji kewɗi o haali ɗon ɗum noon yo en paam dartol koko ñawata en enen fof dartol koko ñawata en so ina ñaawa en noon ñaawirte en ko ɗum ko gonnoɗen e gollude minen
suɓiɓe ngal ɗo meccal walla ɓe Allah fawi ngal ɗo meccal komin ñawirteɓe ngal ɗo meccal e kala komin mbawi wadde hen woto sikku a jooɗima tan a rokkiri kabruji Pulaar actu 30 minutes ha gasna tan popa reedu ma tan jaaha lawol ma hakkude ma e Allah gasi ala kala ko moƴƴi hen e kala ko boni kala ko mbaɗɗa hen ya faam ka ñawiroyte ɗum gila an noon jogi jeyɗo meccal ngal a wawi ñawrede ɗum sago noon heɓa yawtina tawa anda yurdetaki ko heeɓi ko ko holɗum ɗum waɗi Alhasan Albasari wi gonɗinɗo julɗo gonɗinɗo haalatamo ko hunde ko adinde omo anda ko ɗum gongo labɗo ceer ɗum waɗi mawɓe men hanki so ina kalani soɓe mbima hay soko gongo ɓe mbiyatama ko elle hay gongo mabɓe mboɓe laaɓa ceer ɓe mbiyatama ko elle hande noon e nder rendo men Allah newni gueɗe ɗe foof mbeeɓi newni gueɗe ɗe foof mbeeɓi weɓnani en no eɗen dokkira kabaruji weɓnani en no eɗen mbaɗa kala golle kono noon e nder ngol beɓnugol ngol ɗon haa ko eɗen mbaɗa kala golle tawde eɗen mbawi fusde rendo ngo fusde aduna ngo bonnude ko yaade ko yo en paam ko ɗum responsabilité men enen foof enen jaydiyankoɓe hayɓe gona jaydiyankoɓe rokkoɓe kabaruji e paamen honono kala kalfinaɗo hunde ko namditteɗo hunde nde e saaha nde kalɗa ɗum nde e saaha ko kalɗa ɗum ɗo beela nde kalata ɗum nde corruption rewi ɗon ko ɗum toɓɓere nde ponnoɗen haalde e nder ɗum ɗo saabu no l'islam salirini corruption sako ɗon an kettanɗe rendo ngo e rakkude ɗum kabaruji so tawi ko ma menneɗa hunde nde dokkira kabaru o walla ma menneɗa hunde nde kaala dokkira kabaru mo wona gonga walla ma menneɗa hunde nde jaltina kabaru on jii hande kala jiɗɗo haalde hunde noddat jaydiyankoɓe ko ɗum saabini hande nden jaydiyanke ko kañum dogata ina yaaha yiiloyade information hande ko information woni e dogde ina yiiloyo jaydiyanke ɗo noon kulol ngol hankkadi foti poɗɗen ɓurde hulde ganden woto cikken ma taw en ñawirtake ko gonɗen ko e gollade dow mum woto cikken Allah wemnini gueɗe ɗe neɗɗo ɗo wela foof no wawi habrir tan ko wela foof habra nde wela fo habra ɗo wela fo habra no wela fo habrira jafoɗonmi mandami ɓafti mandami mefti kono ko ɗum ɗo kam kemnoɗen tongude e ko yowiti e nder nde ɗo toɓɓere ken fanniyankoɓe hen banggue en gona fanniyankoɓe hen banggue wonnamde garoje ɗo ko ceerno Abou Sy jabtoto ɗum ko docteur mo jabtoto ɗum ko Nalla Kane jabtoto ɗum ko goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo mbaɗo hono noon jabtoto ɗum ceerno Yacoub en e woɗɓe way noon ɗum noon ko ɗo tonguirten nde ɗo yewtere e yewtere men ɓennude godal ceerno Mamadou Alassane Ba namnomen namdal ngel ngalana jaabowol yewtere men to mbeɗa sikki mbaɗan ɗen ko ɗemɗe gendiji e ɗemgal neniwal e dokkirgol kabaruji e nder ɗemɗe gendiji on namdino en hol gadiɗo haalde Pulaar e RTS mbiɗen mbo ɗon en ganda en etiyimo en jiilimo gila nden ha joni eɗen jiilo en keɓani kabaru laaɓɗo ceer par ce que e nder winnam nam joni mboɗo wis neɗɗo haala kabaru yo heɓ kabaru laaɓɗo ceer haala koye en keɓani kabaru laaɓɗo ceer koye en keeɓi foti wonde ko bandum ɓadiɗo Salli Boucar kono noon o honno ko kaayi ko kanko adi haalde Pulaar eɓe mbi e radio Sénégal en donki heɓde inde makko eɓe mbi ko hedde 1956 57 ɗum ɗo min keɓno e jaabowol ma ala goɗɗum sen keeɓi ko ɓuri ɗum labde kadi mamin kaalani walla min kaal taw rendo ngo fof wawa naftorade e occasion ngaji mbaɗini allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam caggal julɗen e nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam ko adi fof eɗen calmina dendagal fuuranke gonɗo ɗo henne eɗen gardina calminali ɗi kilfaɓe men diine wonɓe ɗo henne e kilfaɓe men aada e ɓeɗon eɗen mbawi limde joɗennoɓe ɗo joni joni monsieur le maire Mamadou Gueye délégation makko en ƴetti calminaɗe en koye juuɗe ɓeɗon beele ɓen jettinom so ɗum ɓenni eɗen jetta Allah no feewi eɗen jetta pengal Mamadou Alassane Ba e teddungal ngal gandirɗa en waɗi fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi caggal nde ɓe mbaɗi en parrain kihinde hannde o eɗen belti heen sababuji ne keewi beele men oɗon ko adi fof woni ko renduɓe cosaan ndemdi
ɗemgal ko ɓen pottiri ɗo henne ɓeɗon waɗi so pottiri mi suɓama mi wiyama wonde mboɗo waɗe parrain oɗon kihiɗe mi sukran somi weltaki mi yiyani ko forte tagde mi weltade ko refti hen woni mo ganduɗa kañum ko kañum suɓa woni hoodere e nder koode woni mo fuuranke farnorto ɗo e Sénégal woni le conférencier hammeli mboɗi de nokramo kelle kawmen hamme mi sikku tan kala ko mbawmi haalde hen ko seeɗa e ko ganduɗon e makko hande so tawi en mbawi uddide radio ji eɗen keɗo hen ɗemgal men omo jeeya e felluɓe diine oɗon e kala saaha omo ƴeewa ƴellide en omo ƴeewa mawninde culture men on wadde so tawi en joddima e mum mi sikku tan ko faaro men wadde on mawnini kam caggal nde mbaɗɗon kam parrain e conférence mo ganduɗa ko kanko waɗata ɗum animé so ɗum ɓenni kadi beele mo mboɗo wawi wiide en wawi ummade e lowdi yewtere makko hande wadde hande ko tubaako wiyata ko on est on non comblé wadde mi weltima no fewi ha ɗon to wawi hadde sehil men kawsal e doyen Demba An ƴettuɗo joni parole mo ganduɗa kamɓe ɓene mboɗo wawi wiide kala ɗo Pulaar ne haale ene jarnaɓe walde ladde kamɓene en jettiɓe ha ɗon to wawi hadde en mbiɓe wonde remerciement men en pawilɓe juuɗe mabɓe ɓe jettina dendagal mono farnoro pengal ngal kiiɗe hande o noon mi sikku tan kiiɗe hande o hande en gari ɗo henne en garde délégation men délégation o ne soomi jibinande Fuuta ummiɓe wuuro men to to jibineɗen woni Garli wuuro men Garli to diwan Matam en calminiɓe en jettiɓe en jetti fedde nde gandirɗa Allah waɗi en darni ɗum ɗo woni gummen keblanoɗen janggo men jolfoɓe mbi jogo wajal ëllëg ɓeɗon en mbiɓe kamɓe nde ɓe jarama caggal nde ɓe ɓorni paɗe mabɓe ɓe gari ɓe duusi en garɗen notade noddago pengal Mamadou Alassane Ba en jetti moni kala en jetti fuurankoɓe mboɗo wawi wiide tan e nder lowdi yewtere nde won gongaji kewɗi jaltuɗi hen kono kadi won gande kewɗe jaltuɗe hen e nder ɗeɗon gande en nangui eyyi e nder ɗeɗon gande en keeɓi joni hebde musidɗo men ceerno Hamme o siftini en hande presse holko wawi wadde eko moƴƴi mais aussi holko wawi bonnude mbiyen noon joni o heeɓi kadi wiide won namdal namdanogal wonde hol jiɗiɗo haalde Pulaar e radio Sénégal min noon jinmi ko ngal ɗo dental ganden koye men ganden wonde hande Allah hokki en wonde neɗɗo ɓurɗo towde responsabilité ɗo e Sénégal Allah waɗi koye men jeeya oɗon ko farno so moƴƴini e so moƴƴinani te eɗen nangi wonde moƴƴini enen en pota ƴewde ɗum ɗo poɗɗe ƴewde ko goto e men ko ɓi men jooɗe jappere nde goto e men foof foti wawde wadde feere beele ene gollano ko ganduɗa ɗum jogori wonde janggo e jaam ken tagama wawde jottade wadde mboɗo ñaagui ngal ɗo dental yen gandu wonde combat men ene jeeya wonde wadde feere e kala saaha ɓiɗɗo fuutanke kala ɗo foɗodire taw ene wawa nawde drapeau mo ganduɗa ko ɗum woni sababu podiral ngal Salif Allah huley Salif Ba ha yetti e denɗi men guiɗo men sehil men gardiɗo ngal hande Samba Fatoyi Ka e dendagal ardiɓe catal pengal ngal woni kanko Samba Fatoyi kanko Yaɓouba Diallo kanko Amati Diane kalaɗo nane kanko Kawsal kanko Aminata Adama Sy iwɗo hande guila lugge e onon fof kala mo inna ko kañum andora mbeɗe ardi e sehilaɓe woɗɓe dañani arde kono arɓe ɓe lomto hade nde garmi nde mi tawi ɗo ɓinenam sehilam gonɗaɗo ɗi duuɓi 50 e fedde Pulaar o waynima joni o yeehi woni aljuma Joob gorko mo oogo
sona ɗum mbeɗa ardi e winenam Mamadou Mboɗeri Ba ɗo yiya fof mbeɗa heewi yiyede ɗon somi ronkani ɗo jam fof mi heewi yiyede so ronkani eɗa arde président Samba Guissé mo ganduɗa to kolda ko e jaatigueɓam jeeya waɗi fedde rendinde dendagal mbimi en ardi ɗum woni président woni jaatigue kadi to kolda to woni jeeya e jaatigueɓe to Thiés to min koɗi hande to kankone hande o wi ko ma o tawtore minen gardi e tawtorede joom suudu meɗen Diye Sow e ɓinguel men bawguel ɓoccitade arde e meɗen hono ceerno Paté Mamadou Alassane en calmini teddiniraɗo jonde nde hono Ibrahima Ndaw e dendagal woɗɓe e bandiraɗo ko ɓooyi Allah ko ene wela kono kadi gonga ene tawa o wi hayso wona mbawka wonti wawi wawa ko an jeeyi Ndaw gonga won haalɓe ko adi kam ko fate ceerno Hamme Amalli mbeɗe heewi wiide seeɗa mo gandumi e Fouta o mbeɗe teski liiduɓe so fijiri gandal tan keɓat ɗum ko hunde nde so fijiri keɓat ndeke so waɗi hen ko mbiyetene PULAAR Fouta jalon so wonti soobe noon wande ñiiɓat o waɗani en yewtere fatunde e jayndeyankagal andaka beele kono jayndeyagal yiidi l'islam walla kono l'islam yiidi janga kono o jumpi hen ha yooɗi ɗum siftinimi konngol murtuɗo Samba Diop wiyanno nde waɗi yimre mum wiyetede haaliyankoɓe ɗo o wino haaliyankoɓe wona tan wuttoɓe koɓe kala ko beela eno beelira haaloɓe ala haaliyankoɓe ko tambiɓe gonga laamuji cemte dobotoɓe gawe laamuji temte dobotoɓe ɗum haade mi ortade e kongolam ɗum woni ko namdal ngal fawmi e makko o haalani en dosɗe jayndeyankagal ƴogaɗe e l'islam holko l'islam yamiri yo neɗɗo fof waf hay so wona jayndeyanke saka so woni jayndeyanke kono mbeɗe ŋakkira toɓɓere gonɗen ko e leyɗele gonɗen ko e laamuji hol darde laamuji ne foti daranade e dow ɗum ɓaari wonko jayndeyanke foti darade hol darde hande jayndeyankoɓe e nder laamuji biyeteɗi ko l'islam te ene sikka toon hande jayndeyankoɓe ɓuuri hewde caɗele ene moƴƴi jubbe saabu jogade deftere gonga ñande fof ene dursitode yimɓe fof ene gandi ko woni hen taw so wonti gurdam yimɓe ɓe gurdam jayndeyankoɓe ɓe caɗele nan ɗon ene moƴƴi ɗum ne kadi ko sengo cikkumi mbeɗa siftora gorko goto ko jayndeyankowo wonno komo beelanomi nde janggatmi nde o wiyeteno ko André Wourmousser o wiyanno ko une vérité violemment dite devient une vérité violente et l'on ne retiendra que la violence en oubliant la vérité wonde gonga so haalirama fitina ko fitina o teskete gonga o majja wadde mbeɗa sikki woni ko kalɗa nane ko kaalowo gonga ne yo andu no haaldi gonga o haalda ɗum e neware beele yimɓe haaldeteɓe ɓe ne paama hoto dogde gonga o ɗum addani gando goto almanajo biyeteɗo Bertolt Brecht omo windi konngol o wiyata ɗum ko die 5 Schwierigkeiten der Wahrheit zu sagen o wi ene jogui caɗele 5 en mbawa limtude hande saabu jammo yajani ha mbawen haalde gonga jogade gonga suusa haalde gonga wawa haalde gonga anda ɗo haalata gonga e mo haaldata gonga e holno gonga haalete nafa woni ko kalɗa nane ko hol nafoore gonga kiɓormi haalde o beele gonga o ko taƴowo enɗam mi deƴƴamo walla o wona taƴowo enɗam mi haalamo ɗon ma taw mawɓe fulɓe mbiyata hay fenade jokkore enɗam ɓuuri haalde gonga dufowo ƴiƴam e hande o alhamdulillahi en jetti Allah weɗe mi anda tawo gonga e gonga Hamme Amalli kono korsaɓe makko ne mawni mbeɗe rewnimo guila omo jangga o yaltani université amin potta e dente mbaɗe ni o wi nane ɗo jaami fof mbeɗe amin kawra ɗum firti ko kam on to yahata bo min to min kawrata sabu mi yahata toon wadde Allah yarama a jarama ande nde ka dari ɗo wona
hande o beele gonga fof ni foti haalede kadi beele gonga fof ni foti deƴƴede aduna o koko yultodiri sa deƴƴi gonga o goɗɗo haala wadde holno gabbortoɗen gonga ɗum ne ko namdal e kabaruji meɗen aduna wonti hecci hanki walla hanki ha hande subaka kala keɗiɗo jaydeji Europe hakkillaji mumen fof goni ko Turki kala keɗiɗo jaydeji Europe hakkillaji mumen fof ene jaaɓi ko ɓuuri hewde e leyɗele Europe ko ɓuuri hewde e laamuji Europe jiiɗi ko Erdogan saama duuɓi 15 nogas nan ɗo jawti kala keɗiɗo ɓe jinno ko o laamu tawi eɗen ndewdi mele gonga hande ne wonta janggo fenade mele fenade hande ne wonta janggo gonga ko namdal kadi enenne ɓiɓɓe men seŋiɓe e réseau sociaux ji holno mbaɗaten feere e neware ha jolten hujjaji meɗen tawa ko e dow neware ɗum ko darde moɗon on jandiyankoɓe ɗum ne kadi mbeɗa sikki ko namdal ko wona ɗum ko Allah jarama on jarama meɗen ko neɗɗo so tawi omo rokkira kabaru yo reeno kabaru ko posone tawde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ko kala mo ene haala e makko yo haal gonga holto fen ɗum ene waɗɗi kala dow julɗo gonɗinɗo Allah ngati konngol e ɗemgal e haala ko ɗum woni ko moƴƴinta rendo ɗum woni ko moƴƴinta galle ɗum woni ko moƴƴinta suddidiɓe hakkude men e koye men ko ɗum kadi woni ko fusata rendo gando goto e nder grek naaɓe e jamanuji ɓennuɗe o meeɗi wiide yo yimɓe ɓe gaddanmo miijo e peeje ɓurɗe wawde yuɓɓinde rendo e fewnude rendo moɓe cikkanno ko ɓurɗo ɗayde e rendo ngo e leñol ngol ne yaha ne moggina e beddaji ɓe jaaha gaddoye peeje mumen ndendina fini ñalawma goto o addi ɗemgal o waɗi tasa ha heewi ɗemɗe taƴade tan o addi ñalawma goɗɗo waɗi kadi yimɓe ɓe lamɗo o yimɓe fof gari ɓe gaddi peeje mumen lamɗo o wiimo an yimɓe gadda peeje moƴƴe juɓɓinirɗe laamu am ngu an ala ko gaddanta kam so wona ɗemɗe taƴade o deƴƴi o haalani o wi wadde jeehe pewji e peeje ɓurɗe bonde ɗe ne pusa laamu mi anda ko mbeɗe renoro laamu am ngu o yeehi kadi kanko moɓe cikkanno ko ɓurɗo ɗayde o yeehi o taƴi ɗemɗe ha heewi kadi o addi o waɗe cengalal laamɗo o wimo an nde wiya ko moƴƴinta laamu e rendo ko gadduɗa ko ɗemɗe nde wiya ko bonnata ko gadduɗa ko ɗemɗe ko so jababu o wi kala ko laamɗo ko ene doga ko ene moolo yo dogo ɗemgal woni haala wadde noon ndenoɗen aleykum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa huma fil janna iyyakum wal kadhib fa inna al kadhib yahdi ila al fujur nelaɗo sallallahu alayhi wasallam o wimen yen kaal gonga payen e gonga ko kañum hokkata men moƴƴere e yo kañum koye gueɗe nannoje aljanna jeeya fenade ko daddata ko cagarte ko gueɗe ɓurɗe bonde e rendo jeeya nden noon eɗen ndeno mbaɗe feere Halimata Dia dokkon yimɓe ɓe hankkadi bellitoon neɗɗo moɗon o koɗo mono ya Allah jarama jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma